mi yowɗo yewtetami yon gueɗel gotel tinnoɗe e dental mum koto cago wat ɗo luuri woni fof piɗɗen tinnoɗen e yurmodirde e jokkodirde en ɗam tinnoɗen nder galleji men resɓe ɓe e ɓiɓɓe mumen yoɓe kaalen ɓiɓɓe mabɓe enen pular haɗi ɓoti gontuɗen en ɓoosaji tinnoɗe onon mawɓe wonɓe ɗo ɓe mbaɗe feere jeheen jangge ɗemgal e ngere ngal tinnoɗe onon moƴƴuɓe seeremɓe wonɓe ɗo ɓe somi dañi hay soko janggo waktu ɗiɗi mboɗo wawi jangguide noon pular gande mo l'islam nde fof mbattonɗumi ɗemgal ngal saabu ko jeyaaɗi gonɗen wonko hulɓini hannde to jiyami riginaɓe ɓe gara hannde afrique ɓe jangga pular ɓe mbawa ɓe naata e guure men ɓe garta gay defte hefereɓe ɓe fof ɓe muula ɓe mbatta ɗum e pular ɓe donno million ngaji defte ɓe naata e Fouta afrique ɓe mbaɗi jihaadi ɓe dawi ɗemgal men eɓe ndemna enen keferago foti ko seerem ɓe jangi ɗemgal ngal gandal l'islam ngal ɓe mbatta ɗum e pular ɗo deftere hefereɓe joƴƴina to afrique e to Fouta fof ɓe joƴƴin ɗon defte sappo endena pular taw enen ko pular ɗum noon mi yetti Allah mi yetti on tinnoɗe pular on jange e ngel on jange rewɓe mon ɓe potte ɓe tente ɗe yoɓe daro debbo wona debbiniɗo ala debbo ko guñiniɗo yo daru yo liggu yo janggu yo fin yo won yo hoono yo laamo yo ren sunna dewal Allah mum bandiraɓe moƴƴuɓe nen tedduɓe ko Mouhammadou iɗi teddinde rewɓe o moƴƴal woni makko Mammadu ko joom suudu makko wonno patron makko itta jawdi ina tottamo omo yaha leyɗele arabeɓe omo yeeya warta o totta joom suudu Mouhammadou hulleni yeru deke debbo no wawi wonde no laamade hay min annabi hol sababu onon worɓe ɓe moɗen nanguirɗen ɗum tan kono hey deƴƴude ɗofto jibin no kumba mbewa to no pende nagge ni addu holko leeri hadde yalla pa Mouhammadou meeɗani wadde noon holmoɗen rewɓe ɓe jitteneɓe gueɗal mabɓe ko ɓurani idi hormade rewɓe sabu ha debbo jibinede to guereke hen so debbo jibinama tan rokkete ko duto ñaama ko l'islam mi wi ɓurana ari ɓeɓe so jibino rewɓe gubba kono ɓurana ari wi woto gubbe sukaɓe korme ɗe ɗi gummi ɗon ɗi dekete hade men yaade kadi ko jewtimi hanki New York ko fof ko gardini tan ko jogotmi yewtuɗo nde lebbi jeego so dañama en ƴetta toɓɓere mi luɗɗino hen hay sinno ko waktu e feccere mi totti yimɓe ɓe namdo walla ɓe kaala so ɗum ɓenni noon jafuɗon alay sagel so mbaɗi sikkere Seydou Kane Ibrahima Sall sabu ko jaɓareɓe tamperɓe leñol ngol jibbo tafsir ene woɗɓe e dunde babanema hen kono noon ceerdi min ko gueɗel min somi yewti yimɓe paami Allah waɗimi ko jangguinowo ɗum noon ƴeewe jangguɓe ko ɓuuri yawde mi wattaɓe seeremɓe ƴeewe saɓorɓe mi jangguina ɓe so étudiaji no goodi mi watta ɓe seeremɓe deke noon jewte ɗe e golle jangde ɗe yoɗe jaadu jewte ɗe e jokkodiri hankkadi foti pular speaking jokkude jayɗele jokkude radio Amérique jokkude laame Sénat en congrès en jokkude député ji sabu ko nangue wawa irade gasguel yo yalte gasguel ngel weeya nangue wala goto ko nangue so ɗum ɓenni ñagotomi on kala fedde wonde windere nde so ari tan yiiɗi longdon gajjalal mi wadde on catal caloɗe onon gona catal kol ɓokki e nder dundu ko ɗumen Allah waɗi so ari tan yo het caggal moon jeyaɗo ɗakkaɗo so wonko jogui ko on jogaki yo tottu on kala luurduɓe ummiɓe caggal leydi gaare moon mbiye jeehe taw cafroye luural moon ha nanodiron so taw nanodiri garen gollodiron keewal pelle bonani ala boni ko wasde huutodirde yimɓe ina poti huutodirde kuutodiral ngal alda e kute o sen mbaɗi ɗum en ɓamtoto peeƴe ɗo joguimi hannde sengo ɓamtare ɗe so Allah jaaɓi jaaɓi ma mi adda noon mi weltima e moon e teddungal moon e jaɓɓungal moon somi andini ko ni wayatno tawi komi girñitimi guel ko ɓoyngel lobugel ciccungel pakkungel ko wiyete ene fara haasidago e gañamtumago sarkoji wata Allah rokkuma laamu sabu o yiiɗa hen o yiiɗa hoɗɓe o yiiɗa enen julɓe so ƴefti laamu no ɓoyata hen o derguitto ya barke fati salatul fati yo Allah rokku en pool yo Allah moƴƴin gueɗe moon rokku on gandal rokku on pinal yo Allah jalbin diine o folno ɗemgal pular ngal yo Allah ɓeyɗi rokkude enen nanodiral kala ko wine yana e mumen ene derguito Allah jarama on jarama weltima ka